بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العمر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe, on calminama salminango islam, on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. caggal ɗum mbiɗa mon bismo e nde ɗo yewtere arwaninde e jewte ɗe gandanɗa ma en mbaɗɗe e oɗo programme biteɗo yeete bandam en ko ɗum helmere jolfere nde gandanɗa nde firtote e pular ko findinde. wadde oɗo programme mba ari ko ngam findinde leñol, mbo ari ko ngam famminde leñol, mba ari ko ngam wallodirde e leñol. bandiraɓe, enen noon toɓɓere meɗen yowoti ko e toɓɓere wande fayida nde feewi, woni fiqh. si en nani fiqh nde ɗo helmere en gamtina nan e ɗemɗe seernaɓe meɗen, en gamtina nan e duɗe meɗen, kono nde ɗo helmere ko nde firata tigi tigi. ma en dara e nde ɗo helmere bandam en pirtende ko faati e ɗemgal arab, pirten helmere nde kadi si en kaali helmere nde ko ɗum fanita hen. si tawi ko gandanɗa ɗum yowti ko e ɗemgal arab tan, nde ɗo helmere firtirto ko famamuyo luggiɗɗo. fiqhu woni famamuyo luggiɗɗo, ɗum noon koto bange ɗemgal arab. kono si en ngari e fiqhu ko ɗum firtata, so ɗum haalama e diine, woni neɗɗo o anda hono rewirta Allah, njuulu muɗum hono ngu moƴƴirta, siko boni hono fewtinirta, e ko gandanɗa ko wayi noon, korko noon, hajju noon, asakal noon. ɗum ɗon woni ko gandanɗa hoore ma, kam ɗum woni fiqh. kono bandam en fiqhu hene fecco e pecce nayi. hen feccere adine nde woni feccere nde gandanɗa nde yowitto koye dewe Allah he. si en mbi'i dewe Allah, ɗum rondoto ko e mana njuulu ma naata hen, korko ma naata hen, hajju ma naata hen, asakal kadi ma naata hen. hen feccere ɗimminde yowitto ko e muamalat woni gollodirde hakkude yimɓe ɓe no ɓe gollodirata. so ɓe jeeyi jeeygu ngu ko moƴƴinta jeeygu ngu, ko bonnata jeeygu ngu, e ko gandanɗa hoore ma ko ni ɗum wayi. bandiraɓe sehilaaɓe, hen feccere nde gandanɗa kamde taɓɓiti pecce ɗe woni feccere nde gandanɗa nde yowoti ko e renda, walla mbi'a hono wiyete kadi fiqhul usra, woni feccere nde gandanɗa nde yowti ko e hono desal fewnirta, hono dewgal moƴƴirta, hono ceergal yahirta, e ko gandanɗa hoore ma ko ni ɗum wayi. hen feccere wattandinde nde woni feccere nde gandanɗa bandiraɓe nde yowti ko e ñawoje paatiɗe ɗe gandanɗa hoore ma e ñawde. e so neɗɗo wari, neɗɗo hoɗum woni ñawore nde, si wari kam faaniti ɗum hen, tawi ɗum walla tayani ɗum, e ko gandanɗa hoore ma ko noon ɗum yahiri. wadde bandiraɓe, ko ɗum ɗon woni ko gandanɗa hoore ma, kam ɗum woni fiqh. siki en nani fiqh, wadde jewte meɗen maɗe jowite e nde ɗo toɓɓere woni nde gandanɗa hoore ma al fiqh. kono noon fiqh cuɓiɗen hen ko jangguinde fiqhu e al madhab. fiqhu jowotiɗo e faminde neɗɗo fiqh e ɗum yowito e madhab, kono janguinten ko madhabul imam Malik. kono ha joni cuɓotoɗen e nder madhab he ko deftere nde gandanɗa eɗen ne gowi nande wiitende mukhtasar al akhdari. ko nde ɗo deftere kamde cuɓotoɗen janguinen hen. saabi ɗum bandiraɓe sehilaɓe, nde ɗo deftere hende suumi e gandal ko heewi gandanɗa hoore ma. so neɗɗo a faami ɗum, njuulu muɗum ma moƴƴu, ma andu no salli gorto, e ma andu ko gandanɗa hoore ma noon rewirta Allah. ɗum ɗon taki cuɓuɗen fuɗɗorade e nde ɗo deftere. bandiraɓe, wallifi nde ɗo deftere ko Abdurrahman al akhdari. Abdurrahman al akhdari, oɗo gorko jibina ko Algérie Aljazair, ko toon o jibina hitande 1990 e fergo annabi nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam. ko toon o neyi
o jogi bamum wiite ko hono wiite kadi Muhammad bamum wiite ko Muhammadu Saghir mingel mum walla mawnu mum gorko wiite ko Ahmad al Akhdari ko ɓeɗo ɗiɗo ɓe ginnuɗen ɗo ko koye mumen o jangi hono wiite kadi gandal fiqh ngal gandanɗa hoore ma ko hen kalaten koye mumen o jangi ngal ɗo gandal jangi e mumen kadi gande goɗɗe ko wayne gandal ɗemgal arab e mira bandiraɓe sehilaɓe oɗo gorko biyeteɗo Abdourahmane al Akhdari kam ko gorko moƴƴo wonɗo gorko mo gandanɗa hoore ma en kaali wondene o ne'i ko e leñol ngol gandanɗa hoore ma ko ngol diiniyankoɓe leñol ngol gandanɗa hoore ma hongol andira diine hongol andira kadi kulol Allah oɗo Abdourahmane al Akhdari wallifima defte kewɗe hene jeeya e defte ɗeɗe wallifi woni ndene jangaten woni Mukhtasarul Akhdari kono wallifima e fannuji goɗɗi defte goɗɗe ɗe gandanɗa hoore ma ɗe jiida e ndeɗo deftere ko wayna tafannu balagha so yehi toon ma taw o wallifima toon deftere wiyetede al jawharul maknun so yehi to bangi hono wiyete kadi al mantiq ma taw toon o wallifima toon deftere wonde wiyetede as-sullamul munawwaraq e fannuji goɗɗi ɗi gandanɗa hoore ma oɗo gorko wallifima toon defte addanimin wadde gandal ngal gandanɗa hoore ma ko ngal gandal mawgal so en gimmima toon garen e ndeɗo deftere hende lolli e randoji meɗen hende lolli e duɗe meɗen en gamtinan l'Akhdari en gamtinan Mukhtasarul Akhdari saabi ɗum deftere nde kone soomi ko e gandal heewi deftere nde kone mofti ko e gandal kam